bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe anduɓe yebde Ayaw Habirde Pindi TV en calmini bandiraɓe ɓe ganduɗa e kala saaha ene cofti e yebde ene émission men biyeteɗo Holmo Woni An kono tan en jetti khalifaɓe diini khalifaɓe aado yewtere men wiitede Holmo Woni An arti kadi taw koye mbadi kubtidinde ko ɗon tuggirɗen gilaw mo ganduɗa ko Baba Abou Samba Diop ha yetti o mo ganduɗa ko Samba Diop Thiat Moussa yantude Ndey Fatou Matimar en calmini kadi ne bandiraɓe kala ɓe ganduɗa ina gamti yebde Ayaw Habirde Pindi TV ko noon tan en bismima ɗo kadi ni mo ganduɗa o wiitaki hande ko koɗo saabu o rewino ɗo mi wi Pindi TV ko télé ɓe ganduɗa ko dendagal aduna kono ko tende mo ganduɗa kadi ni ko Sénégal naɓe ne jeeɓa ɗum hano hanirtu ni o arti ɗo kadi ni taw ko kanko suuɓi artirde ɗo hoore makko nde tawno so neɗɗo rewe hunde wi kadi ne artira hoore mum ko gonga artiri ɗum saabu so tawi wonino ko nde o rewi nde ɗo hunde fewana o miijata ko reftide ɗo ɗum noon ko golle joɗɗe goni ɗum ɗon ko wona ko ɗum haade men woɗɗoyde en duttoto e makko tan calminen mbo o salmidira e yeɓoɓe Ayaw Habirde Pindi TV. Assalamu aleykum ceernajo. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا حمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتطفي بنظرة تأتي لنا بظفر on calminama bamodi on jurama heɗen calmina dendagal hilifaɓe diine ɓe wonɓe e nder Sénégal yo hilifaɓe aada ɓe fof miɗen ɓe calmina miɗen ɓe ziyara kalɗo ɓe mbawi won miɗen calmina kadi équipe mon dental Pindi TV fof miɗa ɓe ziyara miɗa ñaago Allah dal Allah waɗa tawfiq e taysir e listi he kala mo gandanɗani haɗa woni e ɗanniyanke yo Allah waɗanma jaam waɗanma tawfiq ha garta e nder ɓesgu ma Allah ñawda hajuji ma fof. Allah ñawdo hajuji ma fof ceerno Boubacara Dia yeɓoɓe Ayaw Habirde Pindi TV kadi paami kono noon ceerno Boubacara kanko mo ganduɗa ko neɗɗo mo ganduɗa hajuji kewɗi so gaddama makko emba safra kono hade nden garoten tan seeɗa koye hol gonɗo ceerno Boubacara Dia gaga ɗo janggi gandal asrar walla mbiyen lasrar natanamin hen. Alhamdulillah hon mo woni min ko Aboubacry Dia ɓe mbiyata kam yimɓe noon joni ɓe batti hen wattu ceerno batti wi ceerno Aboubacar cosaan o kam ko Aboubacar tan alhamdulillah ɗum noon min hen jetta Allah kam moƴƴi tigi joni noon de min poti ɗo min jibinama ɗo ɗo min poti jibine e diwan Louga min kalina ɗum min gimmi ɗon min jangina alquran min tawi fami o heɓe goni hilifaɓe diine hilifaɓe kadi bangal gongal e bangal conele e piɓi ko yahde e ko pular haalat wiyata ko bangal condi min nela min janggoye alquran ha min kuñni min nela min janggoye gandal ɓaw ɗum noon min garti min jangina komin ko tawi fami o kama suudu ndo hengo ɗum liggoro duuɓi kew min jangi ɗum ha min mbaɗi ɗum maîtrise min mbawi ɗum min garti noon min gari Dakar ya min jooɗi ɗo miɗen hen jawna hajuji yimɓe miɗen hen ballandiri julɓe ɓe e kala mo gandanɗani kadi haɓɓum sukli ko noon mbiruɗa ni mbo wi piɓi kono noon hade men arde e piɓi ɗi ko wiyete ko ƴewgal nde tawno hade ma natande neɗɗo e golle ɓe mbi min mbatta ko listihar ndiyam ɓe mbiya ko kurus ɓe mbiyata ko nangue ɓe mbiyata ko ndiyam bela ɗo waɗa ko wiyete ko ƴewgal listihar miɗ waɗa ƴewgal listihar comme nene nela sallllahu alayhi wa sallam janganiri listihar o woten ɓe ganduɗani ɓe mbiyanma ko waɗnam listihar tawa noon listihar kam fof en heɓe gandi anduɓe ɗum ɓe janguɓe ɗum ɓe e wawɓe ɗum ɓe listihar ko jamma tan ɗum waɗate no nela sallallahu alayhi wa sallam janganiri ɗum listihar jamma tan ɗum waɗate non tigi sa waɗi ɗum jamma ma Allah holluma gueɗe neɗɗo o mo gandanɗani kam ko mbaɗanta listihar feññinal maɗe haɗe peeña
sa fini kalana ɗum ka jeeɗa koye listihara wona listihara tan ƴewrete ina waɗi ƴewle goɗɗo ina waɗi ƴewraɓe ndiyam so min mi ƴewrata ndiyam kurus ni hin kurus woni listihara ko wambo woni ƴewgal o woni kurus o kurus listihara kurus ƴewrata ɗum waɗi hay ƴewroɓe leydi min mi haalananma ƴeweɗeɗe bange façon ngaji ɗiɗi ƴewratmi heɗi keewi noon e so min cuɓimi ko hen ɗiɗi tan miɗa ƴeewa hay tawi miɗa wawi goɗɗiɗi eyyi woni bangal listihara ƴewgal kurus kama ƴewgal leydi ƴewgal kurus ƴewgal leydi woni ramli eyyi woni ramli ƴewgal kurus ngal kam e bangal janngugol nder janngugol ngal e gestu amen hen min mbawi ɗum min andi ɗum amma noon ƴewgal lesdi ngal ɗum kam min taw ɗum min don ɗum mbo wi leydi kono ma meeyi piiɓi fiɓanam mbeɗa yiiɗi ɓi Samba Diop fiɓanam mbeɗa yiiɗi ɓi Thiat min gonda dewgal dagi ngal fiɓanam mbeɗa yiiɗi kayri tottemi naggam ha saabu naggam wayno piiɓi en neɗɗo ne woni caggal leydi en fiɓanam min ɗo dawatmi to patron am koko rewatimi en ko fewte ɗum ɗon ne kabaru majjum eyyi piiɓi kam ɗum miɗa hen daña kayeji kewɗi so Allah sabi jojo neɗɗo wona e makan o yaha o jaggadira gardiɗo makan o woni patron mum mawɗo mum eyyi mawɗo mum ɓe daña probléme si ɓe dañi probléme ɗum simin hen jokkadiri mami ɗum fiɓan piiɓi ɗi gandanɗane piiɓi jawɗi gonata ha ɓe denta ɓe mbawra ɓe gona jaam ɓe gona salam ɓe gonta luru eyyi hakkude kadi neɗɗo hay mbo wonani nder leydi ndi gonɗo caggal leydi so noddima fiɓanam aɗa fiɓano ɗum ga yetto toon wattina fiɓama tiiɗi o wawrite jomum eyyi piɓol kam ɗum ala ɗum rewani e distance kala neɗɗo wawi won e piɓatɗo kala ɗo wawi won sohla hen ko tan ko inɗe ɗe inɗe ɗe siɗe keɓama tan e si noon piɓol ɗum woodi ko woto hen ɓe gandanɗani a ƴeewat tawa heɓe tiiɗi ɓe mbewa belani jaggu a piɓol si nden waɗi noon Allah hinama andina haɗa wa andi o mo gandanɗane o mo jaggata ɓe piɓol woɓɓe gandanɗane dow ɓe ɗanaki a wawa ɓe nango piɓi firti ko ma jomum en ɗano ma jomum rek ɗano mo gandanɗane o kam haɗa andi e moni mbaɗɗani hono 3 heures du matin walla 2 heures du matin ko ɗon jawtaten 4 heures du matin sa haali ɗum ɗo kadi en kalat ko wiyete ko udditare neɗɗo ne yiiɗi udditade ene yiiɗi dañde daña ko wuurdi daña ko yaari beela ɗo uddita wiyete ko lolle no feewi mbiɗa uddita saabi udditare kamba kala hin ɗum sohli eyyi udditare jiiɗa kala mecce ma gonɗa tan haɗa hen yiiɗi avancement haɗa hen yiiɗi udditare uddita ɗum joni tan inde tolno inde mawɗo leydi udditare noon hina woodi udditare alquran hina woodi uddita neɗɗo e halwa kurus uddita neɗɗo e banggal leɗɗe ɗum ɗon fof ko pasna uddita neɗɗo e banggal sadakeji e neɗɗo hoodere mum heede soko neɗɗo affaire mum gueɗe mum heɗe uddo haɗe tiiɗ wawi uddit tan ko sadak wawi uddit walla wawi uddit tan ko halwa natane halwa o uddite gueɗe mum no tiiɗi walla hombo sohli affaire goto o horima mbo dañ o yeehi dogui hen duuɓi kewɗi poɗɗini horima mbo dañ ɗum hina waɗane halwa heɓa ɗum ina waɗane halwa heɓa ɗum eyyi ko ɗon garaten e tongode ma nde keɓirteɗa e kala saaha kala ɗum kadi haade men arde nde sawno sawi udditare kono kadi a wiyat ndenko tawa ko wiyete ko ndenko keeriko eyyi numéro ji ɗi ganduɗa ɗi keɓeteɗa e kala saaha tongodam ko 77 714 15 15 aɗa jogui tongode wonde eyyi min jogui numéro goɗɗo 77 107 47 87 caggal nde neɗɗo udditi ha haljiti a haali tongode ɗe nde neɗɗo udditi ha haljiti neɗɗo ne yiiɗi so uddatema daña ko reeni ɗum jogo nden ko keeriko ɗum kam labudde ɗum kam il faut ko ɗum wonda ɗum wawa sertu neɗɗo sa uddatima si ceerno uddatima walla Allah udditma walla kala ko mbawɗa waɗ ha udditiɗa il faut ko ɗum wonda ko gandanɗa kam ɗum renanma sinon tan a mamaye law walla
ɗemɗe jagguma law walla ko keɓannoɗa ko mbasa ɗum law eyyi ɗum kam ɗum addata sa sukli uditare il faut que mbadda ɗum e ndenka woni muslay ko ɓe mbiyata ko muslay mbadda ɗum hen daña muslay tigui laaɓi yeɓoɓe Ayaw Habdurde Pindi TV kono sen kaali ɗum ɗo eɗen terdira e hojumaji men hande heewi waɗoɓe ladde seekomi naata dañde kayitaji yaade caggal leydi ɓeeno jogui passeport uji ene jiiɗi dañde visa ɓe ngala passeport ene jiiɗi dañde passeport beela ɗo golla e ko way ko noon eyyi banggal kayitaji ɗum kam wotko gandanɗane neɗɗo haɗa kam nodda kalana kam e banggal probléme ma banggal kayitaji ɗon kam si nden waɗi heɗum namni ƴewde ƴeewa o ko hongol lawol rewata ha daña kayitaji ɗi lawol ngol noon sangol ƴeeñi amma dañ solution amana ɗum yaltina sadak mo foti yaltin pour heɓa ɗin ɗon kayitaji ɗi sohli amana ɗum wasa won sadak ɗum waɗa e du'aw tan waɗane du'aw ko am si bowa si nden waɗi sa ƴeewi tan ma ɗum mo yaltinan solution omo gandaɗani omo ndewa toon ha wawa dañ ɗin ɗon kayitaji walla ha wawa yettoytode sohli abbo walla ha wawa dañ ko yiiɗi ko dañ sawa ɗum wona banggal ƴewgal walla ɗum wona ñagude walla ɗum wona lorgal walla ɗum wona halwa walla ɗum wona goɗɗum wona goɗɗum laaɓi ceerno Aboubacara Dia ina golla ko fewte kayitaji kono noon jiɗɗo jokkodirde e mum mbaɗata ko 77 714 15 15 walla mbaɗa 77 107 47 87 ko wona ko ɗum sen kaali ɗum ɗo kadi ni innam aade yahat jogui ko koyɗe jogui ko juuɗe jogui ko guiti koyɗe muusoje ngal muusi hande ngal muusi jangga ina hepto yimɓe hande koyɗe muusoje ko way noon ɗum ne beela safra no heewi miɗɗum safra mi haali ɗum e waktanoji am kewɗi e banggal koyɗe kama ko wona koyɗe e ɗum miɗɗum safra mi haalino ɗum ba koyɗe muusaɗɗe walla koyɗe juwatɗe walla koyɗe ɓuutaɗɗe walla koyɗe ɗe gandanɗane kadi sa ñaami tan ɗum addanma gallankor mo ganduɗani a wawata yaha hajuji ma kala ko yowti koyɗe ɗum min miɗɗum ñawda koko yaawi kay eyyi inchallahu taala si Allah inchallah ceerno Boubacara ina wayno ko hojomaji men kuuɓi kono tan yewtere nde en mbawa ɗum gasnude gaga ken kalani ceerno Aboubacara ko kanko arnoɗo e Pindi TV o arti ɗo e Pindi TV so tawi eɗen kaalo waɗi ko welamma waɗi ko mettere hol yiyande ma hande e télé men Pindi TV alhamdulillah Pindi TV ko télé mo gandanɗa hengo hemba darani leñol fulɓe tamba yahtaka tan hono leñol ngol waɗata ha ngol yahra yeeso saabi hoɗen gandi enen fof hande heɗen gandi ni no pulago tasandire aduna e kala pays ma jaaɗa a Afrique walla Europe walla Amérique ama ɗon taw fulɓe hande hina jilla leƴƴi ɗiɗi gandanɗane ɓurɗe yaaj e leƴƴi aduna hen hande sa wi sinwa mbiɗa awsa mbiɗa pular ɗin ɗon ko leƴƴi ɗi gandanɗane ko leƴƴi jeeƴƴi eyyi onon noon piini noon ɓe gaari ɓe dañandi darani ngol ɗon leñol pour yo ngol rendu ngol wona gotol pour yo ngol avance kala koɓe jiiɗi tan ɓe keɓa ɗum kala koɓe cuklira ɗum wona ko yaawi ɓe gonano wotoɓe ɗum ɗon somin dañi télé mo gandanɗane heɓa daraningol ɗon leñol pour leñol ngol fottita ngol wona no ngol tasandiri fof ngol wona woto kala hande ɗe jahɗa hina waɗi fulɓe ɗum min jettata hen Allah min jetta hen ɓe gandanɗane woɓɓe ɗum ɓe kama ɓe daraniɓe ɗum kama ɓe yahatɓe hen pour yo ɗum won min do'anoɓe min belto hen jaftata hen koɗo taweteɗa ɗo e lamorgo leydi Sénégal so tawi aɗa yalta leydi ndi sa yalti leydi ndi ɗo taweteɗa konngol mbaynigo eyyi miɗo jooɗi ɗo e Dakar ɗo e Yoff ɓuron mi won eyyi simi woni Dakar kam ko Yoff gonanmi si jojo noon mi jogo haajuji pour yahde guure village mi laaroy ko gandanɗane kam ɗum cohlanmi ga e liggor mi ɗaɓɓoy ɗum toon ha mi daña ɗum mi arta kadi mi continue liggeyam walla mi wona toon ha mi sohle mi nodde mi ara ga e simi ɗo ari tan Dakar ɗon gonanmi ɗo e Yoff ɗum noon ko en paami ko onon noon mo ganduɗa ko ceerno Aboubacara Dia ɗum noon wonani en kadi ni beelamma no feewi e yeɓoɓe Ayaw Habdirde Pindi TV jokkon kadi ni e yebde télé mon nde tawno ko jewte kese pulnan ɗoppadi on no kewmi wirude ko weeli ko
ko yeɓoto ko faamo koye Pindi TV tan ɗum woni kono tan en jetti bandiraɓe kala siftoɗen ɗon kadi tonggode nde ko 77 714 15 walla mbaɗa 77 107 47 87 bandiraɓe yeɓannoɓe ayaw habdude Pindi TV toon to karallagal ngal heedi toon ko Samba Diop wondude omo ganduɗa ko Thiat Moussa kono na tawtata kadi Samba Tokoro Samba woni Samba Diop ɗum noon en beltanima bandiraɓe kala ceerno Boubacara Allah jarama jërëjëf merci beaucoup